Bismillahi rahmani rahim. Musidɓe julɓe, on salminaama salminaango yimɓe aljanna. Miɗo wi'a on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray eɗen waɗa ɗo gimol, gimɗol ngol mawɓe men aranɓe, mawɓe ɓe tawata ko mawɓe tentuɓe e ganndal, anndaaɓe e ganndal, ganndal diina, jannguɓe fota, ɓe wallifi defte buy, ɓe wallifi defte e Pular, ɓe wallifi defte e Arabu. No jeyaa defte ɓe wallifi, nde deftere wi'eteende Oogirde Malal. Ɗum no fira ka ɗemngal Arabu, Ma'danu Sa'ada. Haray noon nde deftere ɗon, ɓe waɗi gimɗi, ɓe winndi, ɓe waɗi gimɗi Pular, tawata ɗin gimɗi ɗon, so a hunjike ɗi, haray a hunjike fiqha on buy e fiqhu malikiya on. Haray noon no jeyaa e gimɗi ɗi ɓe waɗi ngol gimɗol ɗo. Haray kono no tawa ɓen cernooɓe, kono ɓe maakete ko Ceerno Samba Mombeya. Innde maɓɓe ne winndi ɗo, Ceerno Samba Mombeya maaki. Haray ɓe cernooɓe ɗo, ɓe waɗani en gimɗi heewuɗi. Haray noon ɗin gimɗi ɗon, defte maɓɓe ɗen waylaama ka binndi meɗen Pular, binndi Adlam. Haray no gelorɗon ni, no sutorɗon ni, ko binndi meɗen ɗin ni, ɗi binndi ɗo ko enen jeyani ɗi hoore men. Haray ko binndi Pular ɗi tawata e nder aduna Allah on fow. Kala ko yiɗa yiɗi winnda, ɗiɗo annday ko pullo winndi ɗi, ko pullo ni, ko fii Pular ni. Haray binndi ɗi no wi'ee Adlam Pular. Haray noon, eɗen ewno kala pullo, maa kala yiɗuɗo ɗemngal Pular ngal, yo janngu ɗi binndi. Sabu haray janngugol ɗi no wondi nafoore moolanaande. Goo, a annday diina maa kan. Defte diina buy waylaama e ɗi binndi ɗo. Haray naa en fow meɗen waawi Arabu. Kono so a waawi ɗi binndi ɗo, haray ɗa waawi faamude diina maa kan e majji. Haray kadi ɗa waawi faamude fii ngurndan maa ɗan, gannde fewndiɗen, fii ordinateur, fii internet. Haray ɗum ɗon fow hiɗa waawi faamude ɗi binndi ɗo. Ɗa waawi kadi humpitaade ko fewndii, ko wiyetee journal, e ɗi binndi ɗo. Haray ɗum ɗon fow no woodi e ɗi binndi. Haray noon, binndi ɗin haray ko binndi Pular wi'eteeɗi Adlam, pullo ɓe nodda e majji. Jooni haray ɗen janngude gimɗol ngol ɓe cernooɓe meɗen waɗani en. Cernooɓe tawata ko anndaaɓe e gere ganndal, lolluɓe fota. Kala ganndo jannguɗo defte ɗe ɓe winndi ɗen, haray no anndi ɓee ɗoo ko jannguɓe ni. Kala ganndo jannguɗo defte ɗe ɓee ɗoo winndi ɓen, haray himo felliti wonde ɓee ɗoo ko jannguɓe. Parce que haray himo anndi ɓe kurkanike kadi ganndal, ɓe yannganike ganndal ngal moƴƴa. Haray ko en tinno enen kadi waɗen siga ko ɓe waɗi kon. Ɓe wi'i, "La hazwa an yahzuwa al-fata hazwa walidayhi." Ella alaa nde suka wattoto paɗe ben mum ɗen. Ɓee ɗoo ko mawɓe meɗen. Haray ɓe rewi e ngol laawol ɗoo, ɓe puli gannde Arabu ɗen, ɓe puli diina kan, ɓe waɗi gimɗi. Diina kan fow, yani fiqha malikiya on, ɓe waɗi gimɗi Pular. Enen kadi ne waawi waɗde, waylde gannde meɗen ɗen e Pular. Gannde ɗe woni ɗen janngude. Foti noon ko ka diina, foti ko ka ngurndan aduna. Haray ɗe waawi waylde e Pular. Haray ɗin ɗoo gimɗol ngol, on winndi ɗoo Ceerno Samba Mombeya maaki. Wota ndurndo hona, wota dawru wara. Wota mbilɗo ɗum roninay sumugol. Wota ñawndor coora ko jarrabuyee. Wota faggor korte ko nanndo keɓal. Wota ñaamu ko jiibe ko hirsante korteeji e koyɗi e ndurndanagol. Wota meemu ko jilɓi no pooɗa haram. Ɓadotoonge himaana tawi taƴoral. Haray ngol gimɗol ɗo no holli en, ngol ɗo gimɗol no holli en wonde ɓe ceernooɓe ko jannguɓe, ɓe ceernooɓe ko annduɓe diina fota, ɓe ceernooɓe ko faamuɓe diina, ko faamuɓe ko wiyetee kon tawhiidi. Woni ɗo, ɓe holli ɗo wonde haray ɓe holli ɗo piiji haɗaaɗi ɗin ka diina. Yoga e piiji haɗaaɗi. Tawata ɗin ɗon naa ya ɓaruɗi, naa ya waɗuɗi few. Ɗi harmi. Sa waɗi ɗi, ɗi wona sabu haa naata yiite, ɗi wona sabu haa suma. Haray ko ɗin piiji ɓe janti ɗo, wota ɓaruɗi few. Ɓe inni wota ndurndo hona. Wota waɗ ndureyaagal. Eey, wota waɗ ndureyaagal, wota wonu ndureejo. Maa ɗum ndaaroowo ndureeɓe, maa jokkoowo ndure. Hara ɗum fof hiɓe haɗi ɗo. Maa lampagol yimɓe, lampo hona, yani lampagol jama on, e siga ɗin piiji ɗon fof, haray hiɓe toŋi, ɓe wi ɗum ɗon no harmi, ko noon le woniri ɗum ɗon no harmi. Haray ɓadiiɗo ndure maa waɗo ndure, ndureyaagal haray ko wonɗo waɗde ko piiji harmuɗi. Wota dawru wara. Ay, wota dawru wara, yani wota wonu sabu wargol goɗɗo. Maa ɗum lampoɗaa goɗɗo, lampoɗaa mo, anndi enen ɗum hari no lolli, no anndaa ka meɗen, ɓen na kaari lampaama, o yahay, o tabitata nokku ngootum. Haray waɗugol ɗin piiji ɗon fof, wonande karamokoojo waɗ ɗon, e yehu ɗon, yeewti karamokoojo yo waɗan mo, haray ɓee ɗoo fof ko yimɓe waɗuɓe ko harmi. Si ɓe tawi ɓe woɗɗitaaki ɗii piiji ɗoo, ɓe sumay. Wota mbilɗo ɗurroni nay sumugol, o yii, mbilɗagol jamaa on, ɗum ɗo roni nay wona sabu haa o tigi suma. Ko ɗum ɓe ni ɗum roni nay, e hino ɗo, ɗum wota mbilɗo, ɗum roni nay sumugol. Ɗum ɗon wona sabu haa o tigi suma. Haray ko yaa woɗɗito ndureyaagal e kala ko yowiti e mbilɗagol. Wota ñawndor coora ko jarrabuyee. Wota faggor korte ko nanndo keɓal. Mayi ɓenni wota ñawndor coora. Yani coora, no anndi o coora ɗo ko ɓe faandi ɗo kamɓe. Aray ko e ñawndorgol coora ko ɓe fiɓata kon ka meɗen, winnugol fiɓa, ara ko inɗe jinna ɓe fiɓiri. Haray ko ɗum ɗon wiyaa ɗo, yani ɗum ɗon haray ta ñawndor ɗum. Ta ñawndori ɗum ɗon, haray a ñawndori ko harmi. Ɓenni kadi wota faggor korte. Wota ƴeew kadi ka karamokooɓe maa ɗum rewɓe waɗa ɓen korte, gollirayɓe korte. Ɗum ɗon kadi sa faggori, sa woni an golliroowo korte, maa yehoowo ka golliroowo korte, ɗaɓɓira mo ballal, imma ɗaɓɓira mo jawdi, maa ɗum yo ndaaro si mo mari arsike, siga ɗin piiji ɗon fof, haray si o tigi waɗi, haray waɗi ko harmi. So woɗɗitaaki no waawi wonde haa o suma. Woni wota faggor korte ko nanndo keɓal. Wota ñaamu ko jiibe ko hirsante korteeji e koyɗi e ndurnanagol. Ɗo kadi ɓe toŋi, ɓe harmini, no ɓe holli en ɗo kadi wonde ñaamugol jiibe no harmi. Jiibe, yani ko hirsira, hirsana ko hirsana ko sabu karamoko yaaka, yaha ɗo karamoko batinejo, ina ya hirsu dammel. Ma ɗum, ɗum ɗon fof ara ko hirsana ginnaaji ɗin, haray ko jinna hirsana, ma siga ɗin piiji ɗon, haray ko ñaamugol ko wondi e shirku. Ma ɗum ñaamugol jiibe. Ñaamugol ko woni jiibe, tigi tigi ka pular, haray ko huunde maayunde maayiri ni, wano dammel ngi maayiri ni, ngi hirsaaka. Ñaamugol ɗum ɗon, mais haray ɗum ɗon tun, ma ɗum ko faandaa kadi ko woni jiibe ɗo, ko ɓe faandi kon ɗo, ko hirsana korte, parce que ɓen ɗo ko hirsante korteeji e koyɗi e ndurnanagol. Haray ko hirsana sabu korte, hara ko sabu korte hirsira. Ma ɗum koyɗi, hoyɗa ɗo, wonde ɗa ñaami dammol, ma ɗum dammol no dammol no fewtuma, ma ɗum nagge, yaha ɗo ka ndure ma ka fiɗoɓe korte, ɓe landuɗa ɓe, ko honɗum no firi, ɓe inna wonde ko ya hirsu dammel, ma ko ya hirsu nagge, haray ko ɗum ɗo wiya ɗo no harmi. Hara ɗum ɗon kadi ko woɗɗitagol ɗin piiji ɗon. Wota meemu ko jilɓi no pooɗa haram ɓadotoonge hima naatay taƴoral. Si ɗa faala daɗude kala ko jilɓi, ɗo ko règle mool, qaida, yani tugalal moolnangal ka diina. Da' ma yuribuka ila ma la yuribuka. Kala ko jilɓi ko wondi e sikke wona ya meemu. Ɗon anndi Nelaaɗo no maaki, yani al halalu bayyinun wal haram bayyin. Ko dagi kon no annda, ko harmi kon kay no annda. Mo kala no anndi ko harmi. Mo kala no anndi waɗugol zina no harmi. Ta ɓado ɗum few. Ta ɓado sakko mema. Ko woni ɓada woɗɗitagol ɓadagol ngol, na ya ɓado, ya suño rewɓe ɓen panndi. Haray ɗum ɗon fof no waawma danndude waɗugol bone on. Ko noon kadi haray ko ɗum waɗi wota meemu ko jilɓi no pooɗa haram. Ay ko jilɓi kon no pooɗa, no wona sabu sa ukkike ko jilɓi kon, wona sabu haa mema ko harmi. Ɓadotoonge hima naade taƴoral. Haray, ɓaddi misal, mi jonni misal ɗo wonde, haray ko si yani mo ukkike ko jilɓi kon, haray o ukkoto e ko yani ko lorra mo e ko wonata sabu makko. Haray musidɓe julɓe, sen taskiki ngol gimɗol ɗo, haray en annday wonde mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo ko mawɓe janngunooɓe, anndunooɓe wonde ko wiyetee kon tawhid e aqida e finde, ɓe anndunooɓe finde, ɓe anndi diina kan, ɓe janngi fota. Hara enen kadi ko en hittin, janngen, ƴetten ko jannguɗen kon, waylen e binndi meɗen ɗin, haray no wonda nden e nafa. Janngen binndi jimɗol ngol nde wootere on sayi e joofen. Ceerno Samba Mumbeya maaki: Wota ndurndo hona, wota dawru wara, wota mbilɗo ɗurruni nay sumugol. Wota ñawndor coora ko jarrabuye, wota faggor korte ko nanndo keɓal. Wota tuugo e coora fiɓa. Wota ñaamu ko jiibe ko hirsante, korteeji e koyɗi e ndurnanagol. Wota meemu ko jilɓi no pooɗa haram, ɓadotoonge hima naatay taƴoral. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.